goɗɗo rima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓataake buuɗal yurmeende naasaande nogas e ɗiɗi colte hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetati so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓataake men hande paaɗen ko lappol polol dande maayo ngol gendi leydi Mauritanie to wiyete daɓɓe taw kadi ne tawe e nder falde cilbe mbañ samba eɗen tawya toon gorko pullo wittiyanke ko fate banggue rafiji daaɓoji e gollotoɗo to jagorgal cellal ɓalli ngal leydi Mauritanie biteɗo Hampate Ba ɗum noon musidɓe tedduɓe ma en bismo musidɗo meɗen daña ko namdiɗen mo ko fate banggue wittoji ha tenti e ñabboji daaɓoji ceerno Hampate Ba bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ɓe ngan sanga natanen yewtere meɗen jam wale mon weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juuram jam wale ma Abdullaahi Saar a calminama juuram halta e ma ɗo ko Hampate Ba gonɗo ɗo ɗum action liggotoɗo to institut national recherche santé publique ɗo toppitoɓe ƴewde holno ene rafiji ɗi jarata yenaye jarata e rendo ngo holno ɗum ɓeydorto e holno ɗumen ustorto tan nimon juuri docteur Hampate Ba min calmitimama min juurimama min bismimama e yewtere men ko fate cellal ɓalli docteur Hampate Ba ko wittiyanke kala ko fate ñabboji daaɓoji taweteɗo to jagrogal cellal ɓalli ngal leydi Mauritanie docteur Hampate namdal men faade e maɗa a tan ka wittiyanke ko fate banggue rafiji daaɓoji amin jiiɗi cifonɗa min seeɗa e holko addata raaɓo to banggue rafiji on calminama on juurama jam wale mon ɓiɓɓe fulɓe raaɓo de kam c' est à dire ko neɗɗo so tawi neɗɗo ene heeɓi ɗum holno tottirta ɗum e neɗɗo goɗɗo fawi tan ko ene rafiji ɗi fawi kadi e ko ene addata ene rafi ko won hen rafiji ene raaɓodira hakkude ene yimi kono nde ko ɓuuri hen hewde noon ko ene rafiji ɗi en ganduɗa ko virus hay mabɓo walla grippe so are galle ene wawi rabde ene yimɓe ɓe won hen rafiji kadi ko tawata koko ma jomum so tuƴƴo walla ene taare mum walla won hen ene liƴƴe jalta e mum goɗɗo ene mema ɗum ɗon raɓɗo ene goɗɗo won hen kadi ene rafiji ɗin ko jahoji tan ko ɓowɗi ene gaddata ɗum tan ina goni ene diwan ina piɗa ɓe kala noon ganduɗa wonɗo ene on neɗɗo leeli tawa leeli koye less ene hakkille ɗum ene wawi wasde ene fiɗede wasde ene kadi ene rafi o won hen rafiji kadi hayso ɗojjo tan ko nande tuberculose hayso ene ɗojjo tan so ɗojjo ene joomum yanema walla so yari e ene nokku a ari a yari hen walla ene a fawi hen e nokku ma ɗum kadi ne adda ene raaɓo won hen rafiji kadi ko ene sukaɓe so tawi ene jokkodiri e nder mumen ɗum koko wayno ene rougeole ni so ari ene wuuro walla ari ene diwan walla ari e galle so sukaɓe ene tokosɓe ko ɓuuri hen hewde so hen goto ene wondi hen raaɓa ɗum ene heddiɓe ɗum woni ko mbiyeten ene caame ko noon tan ene yarata rafiji ɗi kam ko façon ngaji rafi foof noon mo ganduɗa ina raaɓodira walla ko raaɓdirtoji ɗum ɗon ina waɗi ene façon mum tan no yana yarata docteur Hampate Ba ɗo hen laaɓi labti
eɗen jiiɗi ɓeydade laɓɓitinade ko fate banggue rafiji daaɓoji ha tenti yogay diƴƴe jaltoje e neɗɗo mbete gorko ne jogo diƴƴe daaɓoje taw raɓata ko debbo walla debbo ne jogo diƴƴe daaɓoje taw raɓata ko gorko e ɗon holno ɗin diƴƴe mbayata ha neɗɗo wawa famde ne jogui oɗo hen rafi o wawa safrade guila o raɓani nando makko woni mo jokkodiri o e ko waɗa ɗum ko wayno caame so are wuuro e holno yimɓeɓe mbaɗata haɗen caame mbawa eggude e ko ɓuuri yawde e yaccade walla e galle so tawi en teskima guel ɗo cukalel ne jogui caame e holno yimɓeɓe mbaɗata yimɓe galle ɓe holno ɓe mbaɗata ɗon e ɗon e guila guel cukalel raɓani sukaɓe galle ɓe foof seydi Ba bisimilla maɗa. ko diƴƴe jaltoje e gorko ina ndaaɓa ene debbo walla kadi ni diƴƴe ene jaltoje e debbo ina ndaaɓa ene gorko ɗum ɗon fof ina waɗi ɗum woni ko wiyete infection sexuellement transmissible ɗum ina woodi kadi ne heewi joni ina heewi ene rendo ngo joni fo ardi fof ɗin ɗon rafiji ko rafiji ɗi ene ngannduɗa wonande enen eɗen keewi ene suudde ɗum kadi ko rafi kadi ni cuuɗiɗi so haalde kon ko rafiji ene cuuɗiɗi gasi ene wonata koye neɗɗo goto ɗiɗi kadi ko ene wonduɓe ɓe tan foti ene andude ɗum kono noon ina heewi eɗen mbawi hen addude hen hay sen kaali VIH sida nanɗo syphilis nanɗo herpes nanɗo ɗum ɗon fof ko rafiji mum e dima noon ko rafi mo ganduɗa suuɗetake neɗɗo hay goto fotani ene suudde ɗum kala moɗum ene hepti yo andu tan ko ene rafi comme bactérie naati ene ɗo fotano ene naati créé toon ene rafi on ɗum noon ina waɗi cuuɗi ene safrorde nanɗo ene leydi ndi fof yimɓe fof cuuɗi ene safrorde ene mbawi ene safrode ɗum so yeehi toon tan ene safrete rokke ko foti ene rokkede ko so tawi ko debbo rokke ene lekki mo foti ene rokkede haalne holno ene waɗirta hen hunde ene waɗete siwo o jooɗo hen mintaji ene capantati o haalne holno ene waɗirta gorko ne kadi ene jogui ene leɗɗe ɗe foti ene rokkede walla siroji ɗi foti ene rokkede yara ɗum en général yara ɗum ko laabi ɗiɗi tan ina heewi ene wadde hen ene sutoro ɗum ko rafiji ɗi ene kalɗa ɗo ɗi so tawi noon joni koko fati ene cammi koko fati ene cammi ko wiyete rougeole ko ina moƴƴi kam enen ganden déjà kam hunde ko woodi wonde caame jeeya koye rafiji ɗi ene ganduɗa yimɓe ne mbawi hen haɓade ɗum waɗi noon ko ina waɗi ko wiyete vaccin mo ina woodi te ko vaccin ene efficace seɗɗa surtout ko nder temedere cukalel ƴettuɗo ene vaccin o ko boni ko fof kam yen hay so tawi ko capanɗe jeetati e joyo walla capanɗe jeenayo ɓe kam ma ene Allah ene dandu ɗum ene dañda ene caame ɗum ɗon vaccin o no woodi so tawi noon yana par accident rafi o ari e yana galle walla ari yana e wuuro ko ɓuuri no moƴƴude ko kam ko yana cukalel ngel ɗon hayso joñaka no feewi kam cukalel ngel yana joñe seeɗa ha wasa ene yettade sukaɓe en heddiɓe en kaali ɗum ko way kono kuuƴe ni ina jalta yana e neɗɗo guite makko kanko cukalel ngel ina woodi kine ɗe kadi inene beddo ene ñitti wiyete ko corisa e yana tuu e yana rim ina yalta e makko omo fawnga ɗum noon ngel ɗon cukalel ngel ɗes ene joñede seeɗa ha diwa oɗo saaha so nawama to cuuɗi ene safrode to ɓen ɗonne kadi ina mbawi ene safrudemo ina mbawi ene rokkudemo kala ko ganduɗa ina itta pawgal kala ko ganduɗa ina itta ene guite ene muusoje saɗa guite ene boɗeje ɗe ina usta ene mabbo makko kadi ina mbawi rokkudemo ko wiyete vitamine A so rokkama vitamine A waɗi noon ko caame ko rafi mo ene ganduɗa so heptima ene cukalel ina wawi ene jiile mum so tawi ene battine mum kam ina wawi jiiɗe mum wooda no yana wayi ɗum noon ko rokke no vitamine A wiyete ko supplémentation en vitamine A so tottama ɗum ne kadi ina wawi o yana daɗa donc cukalel ngel ɗon kam ngel foti tan ko joñede seeɗa wona noon joñede écarté complètement kono kam ngel foti ko joñede seeɗa beele ngel wasa rabde no sukaɓe heddiɓe so tawi kay sukaɓe heddiɓe ƴettani ene vaccin déjà mi sifnorma noon que caame ina waɗi ene vaccin mum ina waɗi ene lekki mum piqûre mum bon joni kam ko ene vaccin oral c'est à dire watte ko ene hunuko joni cukalel ngel tan hunuko uddite waɗe ene toɓɓe tate mum waɗe toɓɓe tate nder ene hunuko to donc ina so Allah ene yanti hen kam engel heewi kam ene wasde ene arede caame voilà
docteur Hampate Ba golle ma jooɗi peewi ɗo hen laaɓi labti no kaldirɗa wonande rafiji ɗiɗo hen biyeteɗi caame e caame so tawi gaare cukalel holɗo guel joñirte taw kadi wona joñgol cattugol ha guel tina e hoore maggel e wonde guel ɗaccama kanguel tan a haali ɗo joni wonande ne woodi vaccination mo vaccinte ene woodi toɓɓe ɗe waɗante ndeta ɗon teski e cuuɗi cafrirɗi he yimɓe hewɓe ne gadda toon sukaɓe taw ne jogui caame walla ala ɓe kewani addude sukaɓe e namdal gongal dewgal hen eɗen gandi enen yimɓe men ko hersoɓe ha tenti e guure dowri walla guure gonɗe e nder fuutaji men ɗi e mbete kala saaha oɗon jogui pelle ɗe ƴettuɗon ene jaaha e nder yimɓeɓe ene pindinaɓe ene gandinaɓe wone rafiji potani suuɗede saabu hande eɗen gandi yimɓe hewɓe ene goya caɗele ko fate banggue fiction taw kadi ko hakkude debbo e gorko tawne suuɗa mbete ɗon jogui e kala saaha pelle jahoje e yimɓeɓe ene pindinaɓe ene gandinaɓe e holno fiction heɓorto walla ala on cuwa taw wadde ɗum seydi ba bisimilla maɗa eyyi ko faati yanayi addude sukaɓe wonduɓe caame to yana cuuɗi yana safrorde aha eɓe gaddaɓe noon ko ina waɗi yana programme goto nanɗo aɗa andi ina wiye kala leydi ndi yana ganduɗa ɓooyi wadde vaccination contre yana caame kala leydi ndi yana ganduɗa ɓooyi yana wadde ɗum après waɗata koko wiyete surveillance au cas par cas et surveillance au cas par cas c'est à dire kala cukalel gonduɗo e caame addete koto centre de santé to ƴette ena ƴiiƴam mum nawe ena laboratoire to minen on goni to waɗe en analyse ƴeewe so tawi omo wonde caame ko wiyete caame ko walla omo wonde rubéole ko ɗiɗo ɗiɗi ɓe keewi yana ƴeewde walla min keewi yana ƴeewde so mi ƴeewi e base de donné amen tan mboɗo andi kam yana diwanuji kewɗi ha hande ina waɗi yana sukaɓe aroɓe toon saaha e saaha foof ina gonde e caame kono probléme caame nde wonno joni hankanti natti wonde maladie yana barowo natti warde no feewi ɗum tagui ene kadi ene jinnaɓeɓe hewɓe ina gandi yana caame ina gandi yana maale mum so yalti walla so ari yana e galle walla so feeñi yana e sukaɓe jinnaɓeɓe ina yana gandi yana maale ɗe eɓe gandi kadi ɓooyi juuti fof hakkude ɗo ene jonte ɗiɗi walla so juuti jonte ɗiɗi e feccere caame ɗe koko jogorene yaade ina waɗi won hen e jinnaɓe nawata ene sukaɓe mumen to cuuɗi ena safroto wanno ko eɓe gandi ena rafi o eɓe gandi ena maale mum ɓesi wade joni hono yana paludisme hewɓe joni ena gaare ena paali e diwanuji men ɗi kono cafroto ko galle ɗum tagui ɓe mbawani reportede e nder ena base de donné o kono noon haɗata saaha e saaha foof campagne uji mummen ina mbaɗa oɗo saaha joni ni e nder Mauritanie foof ina waɗi yana lancement campagne éradication de la rougeole fuɗɗima e nde ɗo yana yontere bo siko hanki walla en heccanki fuɗɗima e diwanuji ɗi foof donc ina woodi hatta noon emin jiiɗi kam waɗi noon kene waɗi ko wiyete indicateur uji wiyete ko maale ɗe henna ganduɗa organisation mondial de la santé ina ƴeewa ɗumen e leydi ndi hen indicateur goto ɓe mbi ko wonde ina foti hitande foof district foof ina foti déclarde au moins un cas suspect de rougeole ɗum ko district foof alors que Mauritanie ina waɗi ene mokataji ha hande ma won duuɓi ɗiɗi joni wiyete ko mokata silencieux ena déclarani kono firtani wodani toon ko jinnaɓeɓe soit mbawa yaade centre de santé walla so ɗum ala eɓe gandi ena rafi o à tel point que ɓe mbiyata ko jarananiɓe yaade ha to centre de santé to pour tan yana rokkede yana ko safrata hoore yana musore ko ittata yana mabɓo e yana vitamine A wanno ko ɓe pamani ɗum moƴƴi importance mum kono firtani yana wodani ko heddi ko kalɗa ɗo ko so tawi ne waɗi sensibilisation so tawi yana emin jogui yana pelle jahoje yana kirjina ene yimɓeɓe hono ena rafiji ɗi ganduɗa ko rafiji kewɗi ene suuɗede ko rafiji ɗi yana ganduɗa ko hakkude neɗɗo e yana cuddiɗo mum walla hakkude cuddiɗo e yana joom galle mum ina waɗi ena programme uji mum hayso ala programme uji mum fixe e nder programme uji ɗi foof eɓen jokkodira e ko wiyete ONG ji ko organisation walla dentene yimɓe ɓe ganduɗa ko dente ɗe ganduɗa ene jokkodirani e laamu kono ene jokkodira won hen programme uji eɓe dokke eɓe jaaha eɓe mbaɗa ko wiyete sensibilisation hay kadi sa ƴeewi e nder cuuɗi ene safrorde surtout ɗo ɓe cafrata ena
rewɓe ɓe so ɓe ngari wadde ko wiyete consultation prénatal, c' est à dire hade maɓɓe yen heftade aɗa andi eɓe poti yaade yen wadde consultation laabi tati walla ena laabi ena nayyi bon mbo sikku ko laabi ena tati. So ɓe jeehi consultation prénatal, infirmiére uji e infirmier ji ɗiɓe tawten e médecin ji ɗi ina kirjina ɓe kalna ɓe wonde so jii ɗum ɗo walla on son mbaɗi écoulement walla son jii ɗum ɗo oɗon poti yana artude min yana kalan on holno poɗɗon yana wadde. Donc ɗum ne kadi ko sensibilisation, ɗum ne kadi ko findinde yimɓeɓe, ɗum ne kadi ko hollude kadi holludeɓe wonde wona rafi ene kersiniɗe walla wona rafiji kersiniɗe ko yana bactérie ji tan ina naati yana e neɗɗo, donc ala ko ene hersini hen. Voilà, ɗum noon fof ina woodi. Voilà, merci. ceerno Hampate Ba, gorko mo dabɓe e jibinaɗo e lappol palol dande maayo ngol rewo mo leydi Mauritanie. Taweteɗo hannde to jagorgal cellal ɓalli ɗo labti waɗi tigui pintinoji labtuɗi e gondi hen wonande kala jiɗɗo naftorade. Ceerno Hampate Ba, namdal faade e maɗa en tant que wittiyanke ko fate banggue rafiji daaɓoji oɗo saaha mo gonɗen e nder Fuutaji men he, hol rafiji ɗi ɓurɗon teskade toon ina jilli en taw kadi ko rafiji keesi. Seydi Ba, bisimilla maɗa. Rafiji keesi to diwanuji men to ina waɗi oɗo saaha joni walla ɗiɗo duuɓi foof eɗen nana ɗum. ina waɗi yana rafi mo ganduɗa ummoto koye ɓowɗi walla rafiji ɗiɗi kam ɓurɗi ene tentude gummotoɗe e ɓowɗi. ina waɗi kadi ena goɗɗo gummotoɗo e kooti watti arde e yana diwan men hen. gadano ko moɓe mbiyata yana rift, fièvre de la vallée de rift, ko pawle ɗe ina nandi seeɗa e yana pawle ena paali ɗe yana ganduɗen ɗe, kono noon so juuti nattat ena nandude hen. wannoon ko ina battina e neɗɗo no fewi ha adda ena jokkorde ɗe gona yana e musde ha adda ena o wona ena e ɗojjude ha adda ena fawga no fewi ha kadi o adda o watta ena tuƴƴude walla yana ɗakkude ndi watta ena addude ena ƴiiƴam. ɗum woni yana fièvre de la vallée de rift. ko ɓowɗi noon ɗi yana ganduɗa piɗata ko yana ko façon ngaji ɓowɗi spécial piɗata ko yana jawdi ndi so yana wondi hen so neɗɗo yana ñaami ena teew mum taw yana defaka no hannirta ni kañum ene wonda hen. ko rafiji ɗi yana ganduɗa adan en gandano ɗum ene no fewi. kadi ko ɓowɗi ɗi ganduɗa ɓuuri hewde wonde tan koye beeli. ina waɗi ene beeli mum spécial, wona ena e maayo ko noon ko ene e beeli. so ɗum ɓenni joni oɗo saaha joni ina waɗi koɓe mbiyata yana dengue. dengue ne ko noon ko fièvre dengue. ɗiɗo duuɓi tati kam guila 2015 kam o nanɗo ari ɗo te kadi e nanto ene diwan men toon. wonno ko 2015 nde ɗum heewi ɗo pawle ɗe jagguino ene yimɓeɓe foof. ina saaɗi galle mo ene ganduɗa aɗa wawi arde hen a tawata hen neɗɗo goto walla ɗiɗo walla tato ene leeli. ɗon dengue ne kadi ko façon goɗɗo ɓowɗi yana addata ɗum. ɗin ɗon ɓowɗi ne kadi keewi ene wonde ko ene beeli walla ene gona ene jardin ngaji. kono noon l' avantage c'est que ɗin ɗon piɗata directement ko neɗɗo, piɗata yana ɗum ɗo piɗata jawdi. on ɗon dengue kadi nanɗo on kam ha hande ha joni ha ɗo yimɓe jarateɗo enen ɗo surtout ngoɗo wuuro Nouakchott e leegal biyetegal ena Tayaret e leegal biyetegal Arafat e hen hunde 5e Sefha. donc ene nanɗo ɗum ɗon kadi ko hunde ko ene hesɗi seeɗa e ene guite men. tataɓo ko moɓe mbiyata ɗo joni yana ko moɓe mbiyata yana Crimée Congo, fièvre hémorragique Crimée Congo. on ɗon ne kadi yana guila tan yana 2000 guila hedde yana 2003 ko fuɗɗi yana arde ɗo. kono noon ɗiɗo duuɓi watti yana sahay ka foof ka goto feeña to ka goto feeña ga walla kaji ɗiɗi peeña to walla kaji ɗiɗi peeña ga. on ɗon noon o wonata koye jawdi yana darindi nayyi baali beyi gueloɗi e ko way noon addata ɗum yana e jawdi ndi ne ko kooti. e so neɗɗo yana ñaami yana jawdi no gonduɗo e virus o yana ara e neɗɗo on ɓuuri bonde noon. e kadi emin kuuli enfin yimɓe foof ina kuuli tawde ne waɗa kaayel gotel kaaji ɗiɗi kaaji tati banggue
emin kula hade condition ji condition climatique, c'est-à-dire toɓoji ɗi so jawdi ndi arti, so kooti heewi, so huuɗo heewi, emin kula meeɗa wadde sahaa goto tan ɗum heewa ɗo ene leydi ndi. Kadi ko hunde ngannduɗaa emin surveille ɗum no feewi e minen e yimɓe en ministére ene élevage eɓe jogii no service goto mo ngannduɗaa emin liggonndira emin ƴeewa ɗum ina hula. Kono noon ko so tawi watti wadde kaaji ɗiɗi tati tan hawnaaki subaka goto walla ena jamanu goto ara kaaji ɗi ena ɓeydo. Donc ko ɗiɗo tati kam ɓuri en tentude jooni. imma ɗum noon ko ɓe mbiyata yana bilharziose eɗen nganndi ɗum Fuuta fof pratiquement daande maayo ngo fof ina anndi ena bilharziose, heewɓe ina nganndi ɗum. kono bilharziose ne ko façon ŋaji ɗiɗi. ina wanno façon goto en yana ngandano ɗum bon ha hande kadi en ganda ɗum no feewi. ina woodi to banggue en Rosso en Diago Kermour Rosso Ret Biren en on ɗon façon woni ene gonowo e reedu o. Mi haalani gonowo ene wofde ene gorko kono kalan ko gonowo e reedu o. emin kula no ene maajeɗe no gustorto ni, emin kula ɗum en ngabbita dow, c'est-à-dire faye en hedde diwan men o walla faye hedde ha en ngabbita maayo ngo. ɗum tagi emin batti hen haqqille no feewi etade ƴewde par ce que so tawi ngabbitine ina waɗena probléme. Donc voilà kam pour tan yana paama ha no feewi ni ko rafiji tati ha timmi ena nayyi ɗin ɗon goni ene ɓurɗi ene hesɗude guite ene yimɓe ɓe e kulaɗi kadi maɗi met wadde ene ko hampate ba gorko mo dabɓe golle ma jooɗi peewi. musidɓe tedduɓe e siftinde on koɗo men hannde ko hampate ba jeeyaɗo to dabɓe gollotoɗo jagorgal cellal ɓalli e taw kadi ko wittiyanke ko fate ñabbuji daaɓoji. oɗo henna beete hannde eɗen taweɗo henna e lappol palol dande maayo. ɗum noon musidɓe tedduɓe min gooɓa kafe gulle jew seeɗa e min garta e moon joni joni so gueno haaji woto goɗɗe. hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e siftinden gonɗen koye yewtere men buuɗal yurmeende hannde noon e koko yilloyi lappol palol dande maayo ngol rewo taw kadi ko cuuɗi men to wiyete dabɓe e dabɓe woɗɗani cilɓe mbani samba woni koɗo meɗen hannde no mbirunoɗen e woni hampate taw kadi ko wittiyanke ko fate banggue ñabbuji daaɓoji. ceerno hampate ba a haali ɗo henna ñaw biteɗo dengue walla mbiyen rifti ene wonde crime congo ne wonde bilharziose e ɗiɗo henna rafiji taw kadi ko rafiji hannde cattuɗi ɓurɗi teskede e meɗen. mbetoɗo saaha mo gonɗen ko wayno bilharziose omo jogui e safara walla wala safara beeti ko rafi keptinaɗo e nder meɗen enen taw kadi omo heptina e men holno ɓuraten wawde andirdemo tigui rigui. e so ɗum ɓenni mbete rafi biteɗo crime congo ko on woni siko guña walla ala. ɗum noon seydi ba bisimilla maɗa. a samtama jurama. bilharziose ko hunde rafi ganduɗa ina andano e nder yana diwan men he hewɓen gandi ɗum e ko mataw yana oɗon jiyano sukaɓe sahaji batte ena tarade so tawi ena taro ina jaltina ƴiƴam seeɗa kadi noon goytoɗo less ene reedu ɗo ena muusa
less yana wuddundu walla less yana wuddundu ino muusa less noon less yana wuddundu ino muusa so tawi ngari kadi tarata haji ne jaltina jiijam ɗum on ɗon woni bilharziose urinaire kono noon ina waɗi bilharziose goɗɗo on ɗon ko intestinal on ɗon wonata ko toon nder yana reedu to no pamirtani joni noon hulɓini hen jena yimɓe ɓe ko yenna aɗa andi goo ko yana ardi fof maayo ngo gila waɗa ena barrage lamɗam ɗam natti ena montude maayo ndiyam ena jeeɗi natti ena montude tawde natti ena montude ina waɗi façon goto ena way kono eno coquillage ni way kono coquillage ko eno mollusque ina wona yenayi beeli walla ɗo yana ganduɗa ndiyam ɗam heewani yana bempeƴ donc yana kadi ena ndiyam ɗam ko ndiyam ena belɗam c' est à dire so lamɗam ɗam natti yana ngabbude ndiyam ɗam wontate ena belɗam on ɗon façon coquillage noon ara ko kanko noon addorta ɗum kanko addorta intestinal o kanko addorta dokkoyowo bilharziose intestinal o ko ɗum ene hulɓini hen ko barrage o noon ina waɗi effet positif kono ene waɗi kadi won hen effet ji ko ene négatif ɗum ko hen yana jeeya so ɗum ɓenni ko kal e kañum kam safare mum no woodi bilharziose safare mum ene woodi par ce que bilharziose aɗo jiyata ɗum ɗo ko parasite noon ko yenna way kono way kono ɓinguel gotel tan walla ena tuksel tan ena yaaha yanayi neɗɗo ha ara ɗo foti ene wonde ɗo so tawi ɗo foti wonde ɗo less ene reedu ɗo walla ɗo ene jokkorde ɗo ena tarode jaltirta ɗo no pamirtani joni noon hulɓini kañum hulɓinaki par ce que ne waɗi rafi mum ina waɗi koɓe mbiyata praticantel jeeya ko ene leɗɗe ɗe ena ganduɗa so jomum ena rokkama ɗum so waɗama traitement mum tan ina heewi ena dañde hen jaam kadi oɗo saaha joni ina waɗi tawde ena ko to diwan men to ina waɗi ena dental gotal mo mbiyata OMVS organisation mondiale mise en valeur fleuve Sénégal kamɓe koye mabɓe eɓe jogui programme hitande foof walla duuɓi ɗiɗi foof eɓe mbaɗa ko wiyete dépistage en masse ɗode leɗɗe kewɗe pour ene haɓade bilharziose eɓe mbaɗa ɗum ena école aji ɗi walla ena duuɗe ena ɓurana ɗe eɓe dokka ɗum ena almuɓe sukaɓe ina jara ena lekki ɗi so jari ena lekki ɗi ina taga ɗumen wasde no wondude walla so tawi no gonduno ene rafi o yalta e mumen donc ko dépistage en masse ɗum kam ko OMVS heewi ene waddi ɗum no feewi negay joni ko kalɗa ɗo yana mbiɗa yana cikunguña c'est vrai cikunguña no woodi kono soit taw yana yettade en soit taw yiide ɗo kalɗa cikunguña ɗum kam mboɗo wawi settade cikunguña zika soit taw yana yettade ɗo enen kay joguiɗen ɗo ko dengue e rift ko ɓurena andede ko e Crimée Congo no filta saaha e saaha ɗum dengue e rift kam wonande yana rafiji biyeteɗi ko rafiji keesi ɗi entre parenthèse ɗin kam ko ɗin ɗon ene joguiɗen kono cikunguña soit taw ene arde ɗo ɗon ngala ɗum dengue noon e rift ko rafi mo yana ganduɗa ala safare mum tan spécial c'est-à-dire ala foɗɗere tan contre dengue walla foɗɗere contre rift walla vaccin contre dengue walla vaccin contre rift walla pommade contre dengue walla pommade contre rift woodani heddima noon ko rafi mo yana ganduɗa yimɓeɓe ne gandi ene maale mum walla docteur ɓe ne gandi ene maale mum so neɗɗo arama ɗum kamɓe eɓe jogui hen programme moɓe ne namdetamo on ɗon ena garaɗo ɗum walla araɓe ɗum ɓe eɓe joganiɓe ena programme o ne tabarkal machallah no feewi jomum daña hen yana jaam eɓe dokka ɗum yana antibiotique no feewi eɓe dokka ɗum kala ko safrata kala ko ittata pawgal eɓe dokka ɗum kala ko ittata yana bandino sefale hoore moussor eɓe dokka ɗum kala ko ittata tuure eɓe dokka ɗum kala ko ittata tuƴƴam e ko way noon eɓe ɓeyda ɗum ene ƴiƴam so tawi ene tuƴƴam ɗam walla ene ƴiƴam ɗam dogue makko no feewi yalte makko no feewi donc eɓe jogui tan programme prise en charge mum spécial ene joga ene woodi jomum kadi ɗo ene waɗateɗo walla ɗo ene moftete e nder ene hôpital he ene jooñi seeɗa wanno ko eɓe gaña haade rabde ene heddiɓe walla haade ɓowɗi ene tawde ɗum ɗon piɗa ɗum ƴetta ene rafi o tottoya ɗum goɗɗo donc eɓe jogani ɗum programme dal e wona ngol tan ɗum meɗen arde ɗo rift kam sen kaali ɗum par exemple rift ari ɗo 1988
e kañum kam safare mum no woodi bilharziose safare mum no woodi par ce que bilharziose aɗon jiyata ɗum ɗo ko parasite parasite noon ko yenna way kono yenna way kono ɓinguel par exemple 1988 nde mbaɗɗen baaraji jama woni baaraji gonɗo dow yana kër masen o to hitande rewde hen nde waɗi yana rifta ha heewi ɗo dande maayo ɗo ha telli Rosso ha telli hedena tekanen ha presque natirde ena ɓogge yaari noon yeehi ha ferlo to yana Sénégal to rift arata koye jawdi en kaali ɗum nane ko ɓoodi gaddata ɗum yana jawdi nden waɗi heewɓe maayi hen kono noon gila nden ha joni amélioration ne waɗa c'est à dire progrès ji ne mbaɗa épidémie rift mo battini ɗen ena dañde on ko 2015 2016 ko c'est vrai ko woni ena maayi ɓe enfin en dañi hen perte humaine sappo e ɗiɗo yana yimɓe kono noon avant ça 2010 ɗum ari adrade e yana inciri ndenne kadi yana waɗi yana perte seeɗa kono noon kadi yana waɗi surtout perte yana jawdi 2012 ari e nder hôtel Charlie ari e Brakna hôtel Charlie e hôtel Arbi kaaji kewɗi kono noon heewani yana perte mi haalimo 2015 o donc ko rafi mo ganduɗa structure sanitaire uji c'est à dire cuuɗi ene caftorɗe eɓen puɗɗo ene wowtude ɗum eɓen puɗɗo andude ɗum eɓen puɗɗo ene dañande ɗum ene mesure aji walla ene wawde ene haɓade ɗum no hannirta ni kono encore une fois ko wawi wonde hen foof saabi ɗum ko ɓowɗi ne metti ene habde ko ɓoodi ko famille ko genre goto ɓoodi walla famille so tawi aɗa yiiɗi ko aides ina waɗi furcifère taylori e vexams kilex poissulipes e kilex antenatis ko ɗiɗo ɓuuri hewde ene addude ɗum e Mauritanie noon tawaten hen ko ɗiɗi ene battidiɗi kilex poissulipes meeɗi tawede to wiyete guimi nan sa ɓenni ene mahtal achat hadema yettade sangrave kilex antenatis 2010 ko kanko tawa to yana adrar e yana inchiri adrar ne kadi o tawa ko to wiyete savia hedena aujeft waɗanena maden gratte la brasse e maden donc voilà ko ɗin ɗon ɓoodi ɗiɗi ɗo kam e Mauritanie ɓuuri wawden addude ɗum kono noon encore une fois ko ɓoodi ɗi ganduɗa haɓade ɗum no saɗi haɓade ɗum ene saɗi par ce que ɗi kewi tan ko wonde ene diwanuji kewɗi or pulvérisation insecticide uji ɗi ina waɗi ene limite kadi donc ko ɗum tan ɗi ɓessi ene hamnade hen seeɗa kono noon so rafi o are yimɓe kam tout docteur ɗe ina jogani ɗum ena jogani ɗum prise en charge moƴƴo dewɗo ena lawol e wala mo sikku ɗum namdinɗa est ce que ina serte cikkuguji ana serti wona gotum ga wona gotum hay analyse uji mum au laboratoire wona les mêmes réactifs c'est à dire ko fof réactif uji mum ko banggue hay so tawi méthode analyse o gotum ko fof réactif uji mum ko banggue docteur Hampate Ba wittiyanke ko fate banggue rafiji daaɓoji en kaaliɗo hen rafi ɓuɓri en kaaliɗo hen rafiji kewɗi ɗi ganduɗa ko kooti gaddata ɗum walla ɓowɗi walla goɗɗum e goɗɗuma a jubbiɗo joni e wattande haalama ko fate banggue mabɓoji hikka ɗo hen ɓooyani ni kene foto wonde joni lewru fawdu seeɗa en teskima jagorgal kalfinangal cellal ɓalli ngal leydi Mauritanie rentinino yoga e ɓesguji ɗi ko fate banggue oɗo saaha mo gonɗen keneli mabɓo ene kewi e nder leydi ndi oɗo saaha joni mo gonɗen keneli mabɓo ɗi beete aɗi boni ha ɓurti ha ganduɗa mbawi rokkude neɗɗo caɗele walla ala kan jikkoɗi virus tan soɗi gaari eɗe mbawi ɓennude hayso tawi neɗɗo haydara ƴettani ala ay a tamtama juram kañum grippe aji ko woni an ko mbiyata kenel yana mabbo ko grippe aji paamen hunde wonde ko sa yiyata koolaɗo kalfinaɗo ena affaire cellal ɓalli e yenna ɗum ɗo leydi ndi waɗi communiqué waɗi noon ko nannantiɗi yimɓeɓe paamani nani tan grippe aɗa andi dumunaji nanɗo ɓenni walla duuɓi e nanɗo ɓenni ina wanno grippe façon goto virus goto grippe bonɗo garnoɗo yenayi arino ni ha ɗo yenayi Afrique joni yimɓeɓe nanata ene grippe tan
walla nana hena H5 tan hayso ƴeewan chiffre uji dewɗi hen ndi tan mbiya bone waɗi tan mbiya musiba yani musiba ena ari etc probléme ena waɗi ko ɗum tagi ena kalfinaɗo affaire cellal ɓanndi nden ɓe ƴeewi par ce que emin jogii ɗo ene Nouakchott ko wiyete site sentinelle polyclinique ko heen yana jeya hôpital yana national ko heen jeya mère et enfant hôpital mère et enfant ko heen yana jeya e hôpital militaire e centre santé Tayaret ko heen yana jeya emo sepha one ko heen yana jeya emin jogii ko wiyete site sentinelle emin ƴeewa holno yana grippe aji ɗi ena mbayi kala cas mo ganduɗa ene sikka ene wonde grippe so ari ina wonko ɓe ƴettata e yana wona kakte mum kam kono wonko ɓe guittata yana ɗum ɗon to nder ene hunuko to ina waɗi yana ko ene kuɗol ni ɓe kuɗol o ne waɗi yana wiro ɓe ndewna hen ɓe yana pompe no moƴƴi watta ene tube adde to ene laboratoire amen to min ƴeewa ko holon façon virus grippe ɗum woni komin mbiyata surveillance site sentinelle emin gandi noon saha e saha fof wonɗo ene hitande nde no tolnoto e keneli so tawi ngari walla woni hen ɓuuɓol so tawi ene ari virus o ina yalta o heewa yana e diwan o walla heewa yana e centre santé ɗi walla heewa dal e mofataji ɗi ɗum ko surveillance momin enen jogui joni noon waɗi yana jaydiyanke goto jaltinde ɗo ene xibar wi yana ko virus yana gadda ɗo ko on ɗon woni virus baro o ko on woni ɗum ɗo min mbaɗi analyse ɗi min ƴeewi min tawi wonani on ɗon ko ɗum tan saabi communiqué o ko ɗum tan saabi pour ene hollirde wonde wona ko yana haalate ko kono noon ɗum hatta grippe ne heewi te façon ngaji virus grippe kadi ne keewi ina ngoodi ko noon site sentinelle ɗi kollir tan ko grippe gonɗo ɗo o pour somi haali tubankore mbiyatmi ko grippe ene saisonniére c' est à dire ko grippe tan mo ganduɗa waɗa saaha tan o ara o ardata koye keneli ɗi o ardata koye won hen ɓuuɓol so tawi ene natti tan kadi ene natti yaah ɗum kam yana ko hunde ene aadi ko hunde ko ganduɗa ala ko ene ɓeydete hen voilà. a jarama seydi Ba golle ma jooɗi peewi ɗo hen latti tigui rigui nde tawno haala ka ka yehino ka mawni seeɗa e wiyete yo gayi mabɓoji ene keewi e nder leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ko siftinde on gonɗen koye buuɗal yurmede koɗo men hannde ko hampate taw kadi ko ganduɗa ko docteur e wittiyanke ko fate banggue rafiji daaɓoji jiyaɗo e lappol palal dande maayo nokku biteɗo Dabɓe woɗɗani Thilbé Mbagne Samba ceerno hampate eɗen mbayla sawru mbaggu seeɗa eɗen natana rafi goɗɗo biteɗo prostate rafi biteɗo prostate eɗen gandi ko rafi ɗeɓɗo sattude ɗeɓɗo hawnade seeɗa ɗeɓɗo kadi weñade e hol sifa mo mbawɗa sifanade min e oɗo henna rafi seydi Ba bisimilla maɗa eyyi haalli ina foti kadi ina moƴƴi kadi ene kaalen ɗum ɗon no saabi joni ina saaɗi e galleji men enen ene wonde ɗo ene Nouakchott ɓe ɓe ganduɗa en dañata neɗɗo walla koɗo walla bandiraɗo walla ene kawiraɗo walla taniraɗo guettaɗo ene to diwanuji men to Fouta men to adde ɗo wiye ina wonde ene prostate ina heewi joni watti ene hewde kadi hay sa yeehi nder ene hôpital uji ɗi aɗa yiya ena vraiment ene hamni seeɗa jeeya ena worɓe tan ina mbaɗi ena sonde tan ina jaah ɗum noon ina heewi ɗo kadi fuɗɗima ene hewde ɗo kadi ina hamni prise en charge mum ne kadi ina hamni heddima noon ko rafi mo ganduɗa ala ko hersini hen prostate ko hay dara yen hersinaki hen firtani jomum wonno ene wano hanki e yenna heccanki non loin de là prostate sen teyi ga mbiyen ko rafi mo ganduɗa ardata koye duuɓi yadata koye duuɓi ne kadi enfin disons ardata koye duuɓi ne heewi à partir de duuɓi 55 walla 60 ɗon fayi ena dow gorko ina wonda hen kadi ko gorko tan ene wonda hen debbo wondata hen wadde noon ko debbo ala hen prostate donc so ɗum ɓenni kadi hulɓini hen seeɗa e rafi ene prostate ko hunde ko ganduɗa yiyeteno adan koye joom duuɓi 55 walla 60 ha 70 joni saha ina filta feeña e neɗɗo mo ganduɗa wonano mawɗo no feewi filta feeña e neɗɗo mo ganduɗa wona mawɗo no feewi surtout ga ena yimɓe waɗoɓe en ko wiyete body building ko yimɓe ene waɗoɓe won hen façon ngaji ene sport
taw wona sport aji ene aadi tan wadde marché walla wadde no course ene normal yimɓe waɗoɓe o sport de haut niveau ɓe donc watti ene feñde hen ko wawi wonde hen foof mi anda so tawi jiɗɗa ko mi sifanoma holno rafi o haqiqa wayata so tawi ko ɗum yenen jiɗɗa mi sifanoma moƴƴi tan ganda ko wiyete prostate ko way kono ene worore ni ko worore nde ene ganduɗa e nder ene worore nde ene waɗi ene tiwo gummotoɗo to ene mbuus baɗo ene taare o ko hen ene feccitta yalta ya fayato ene fayato musidɓe mbiɗa ko Zakari mi anda fayato ene boowal to dal enfin to taare ɗe ene jaltirta to e nder yana worore nde kadi ina waɗi yana annama ko no paamitani longel gongel ngel ɗon longel nde kadi ina fewna yana ndiyam ɗam yana ganduɗa yaadata ko e ko yana gorko ene sirƴata ko so tawi ene wondi yanayi sohnajo mum o nden ɗon worore noon plus yana gorko no dañi ɗon worore noon plus gorko no daña duuɓi so natani hankandi duuɓi ene capanɗe joyyi worore nde ɗesat waadino hen hakkude worore nde tiiɗat ni walla imma so ɗum ala worore nde e hoore mum wona e mawnude sono mawna noon walla ne tiiɗa tawde tiwo o feccittuno worore nde nden ɗon ene worore wiyete ko prostate nden ɗon worore wayatno hamƴat ɗum ni tawde no mawna so hamƴi tiwo o noon so ɓooyi taare ɗen donc ene telloyaade ko ɗum tan woni no prostate ari ardi ko noon tan ene siforte ɗum tan woni ɗo joni noon ko hunde ganduɗa en kaali ɗum nane aranno koye yaroɓe duuɓi capanɗe jeegom ha capanɗe jeegom e joyyi joni watti ene arde e ene yaroɓe ene 40 ans walla ene 50 ans ko ɗum tan ene hulɓini hen seeɗa te kadi yaroɓe 40 ans e 50 ans ko ɓuuri hen hewde ko ƴettoɓe won hen e façon ngaji hormone aji bon en natata e on ɗon ene domaine waɗoɓe ko sport de haut niveau donc voilà ko ɗum woni ɗo prise en charge mum noon c'est vrai que ne seeri par ce que sa ƴeewi à peu près ko manquata temedere ujunere koɓe mbiyata prise en charge mum safara mum e nder ene hôpitaux ji ɗi bon opération mum manquata temedere ujunere ko seeɗa par ce que sa yettima ko arti foof analyse uji ɗi wat radio ji ɗi ƴettu ƴiiƴe amen waɗe analyse uji e fof ha yana yetto yana opération sa ari so pour wadde opération a yoɓat kadi ko wiyete kit ɗum kam hankkadi hôpitaux ji ɗi fof ko ɗum ene jogui Mauritanie kam ko ɗum woni ɗo kit noon hewɓe paamani ina moƴƴi kadi yimɓeɓe pammine kit ko alandi neɗɗo sahaji ina ara hôpital ina foti no oppirade walla ina foti wadde yana acte goto médical taw ko acte ene tiɗɗo seeɗa yimɓeɓe jaaha ha puɗɗo wadde en acte o manque hunde wonta hangan kureji ɗi koma jaltana ƴeewoya ha cooda ene lekkiki yana gadda donc wiya joni e nder en hôpitaux ji ene Mauritanie ɗi particulièrement Nouakchott opération foof eɓe gandi ko yana yadata hen acte médical foof eɓe gandi ko yana yadata hen tawde ɓe gandi ko yadata hen ɓe pewnano ɗum kit mum kala ko yadata hen calculé tawe ko 30 ujunere par exemple donc jomum so yooɓi ene 30 ujunere kees hankkadi jaaɗo bloc inen oppiro onon kureji mum jaltata enen jiiloyo ko yana timmitinir ala soɓe cohli hunde tan tawde o yooɓi ene kit makko ɓe guittantumo ko foti ene ittanede ko totte ko ɗum woni ene kiito hewɓe noon en paamani hande noon e yana ɗum ɗo sen duttanima hen prostate kiito à peu près ko ujunaji 29 joni noon kadi yooɓe acte médical o ɗum noon foof noon sa calculi kañum e radio ji foof ɗum abboto temedere ujunere noon ina heewi miskine ko ɗum tan ɗum tan woni hen probléme mum kono noon kam prostate kam ina heewi joni ina heewi en natta kadi ene domaine aji ene goɗɗi est ce que ko forme cancer walla wona forme cancer ɗum ko yana haala yana gotka kono kam kalten tan ko prostate gonɗo ene aadi o ɓurɗo hewde ene yiyeede o e voilà docteur Hampate Ba golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi nde laɓɓinɗa tigui rigui holko woni prostate ha tenti kadi kollirɗa oɗo saaha ñaw ngu ne heewi ha ɓurti ko wona ɗum ko e kala saaha mboɗo heewi nande yimɓe ne kaala kono kay taw wona docteur eɓe ene mbiya heewi addude prostate ko jokkodiral kewgal e rewɓe beete prostate ene serti
e wuugede walla mbiyen tan wuugande neɗɗo guugaɗo wuugande walla ala sertani Seydi Ba. ala min kay mi jaabimama ɗon noon mbima fawaki eno neɗɗo wano hanke heccanki fawaki ene hewde ene jokkodirede walla hewde ene suddiɓe walla hewde ene walla wadde ene won hen e dumɗoji ala fawaki hen ko rafi mo ganduɗa kañum ko ina waɗi hormone goto tawde hankkadi jiɗɗa ko naatene bundi eno ɗum ɗo ɗum ina waɗi eno hormone goto hormone o fewnete koye to less ena gorko to enfin eyyi to less mum to ena less to ena buluji ɗi eno goni to no pamirta ni jafoɗon noon par ce que mi yiiɗano vraiment ko toon hormone o fewnte ko oestrogène so hormone o ina ngabba noon on ɗon hormone gurdam ena gorko o foof fewnata gorko ene fewna ɗum tout le temps ina yaada e yenna eko ena yaltata e mum ko donc hormone on ɗon fewnete tout le temps on ɗon hormone noon omo moƴƴi no fewi ko hormone masculinisant ko hormone mo ganduɗa ina yaltina maale gorko ko on ɗon hormone yaltinta maale gorko haqiqi waare nde ñamamboji ɗi pomme d'adam ko woni ɗo ene goddol ene gorko ko e lebbi becce ɗe eko waynoon maale kewɗe dal ko on ɗon hormone ene yaltinta ɗum ene gorko kono noon on ɗon hormone kadi omo waɗi effet goɗɗo négatif effet on ɗon ko omo mawnina prostate kono no mawninir ɗum koye duuɓi c' est à dire ko tawa yettima won hen e niveau e duuɓi 60 ans 65 ans hankkadi o effet makko fuɗɗo feñde toon donc fawaki ena omo heewi suddiɓe walla mo heewi ena jokkodirede à gauche à droite fawaki hen ça n'a rien à voir fawaki hen wona henna hunde ganduɗa ko hanki makko ko ni o wano walla heccanki makko ko ni o wano ko rafi jaadowo e duuɓi e yen hormone on ɗon donc voilà mi yiiɗano yettoyade ha henna production hormone o ko noon ko noon ena wayi ɗum ala basira jokkude seeɗa mi mbanno yimɓe hewɓe ne gonda hen kersa cikka taw ko rewɓe gadda ɗum taw kadi wona rewɓe d' ailleurs ni ko kalɗa ɗo joni ko c'est ko ɗum tagata hen so gondi hen gacce enene jagga ɗumen ha ɓoyde hen ha gaña ɗumen walla ha tampina ɗumen eyyi ko sikkude mataw so tawi kalni en galle mumen walla so galle mumen tini walla so sehla mum tini e ma sikke mataw kanko ko ena neɗɗo banoɗo ni walla ena batunoɗo ni alors que jiida ko ɗum tagui nen ina moƴƴi e sensibilisation ji ɗi yimɓe kalne wonde prostate ko rafi jaadowo e duuɓi ko hormone goto no hormone o yarata yana e neɗɗo ni duuɓi mum kadi ina ɓeydo worore nde ene ɓeydo yana ƴoƴde walla yana mawnude ina ɓeydo ƴoƴde ha yana hamƴa yana tiwo ɓataare ɗe en ndewat ɗo gasi point à la ligne wona tan fawaki enayi ɗum ɗo donc sensibilisation mum kadi no moƴƴi e nder ene population ha hande addata ɗum yadata koye rafi yadani e goɗɗum wona yana hewde en wondiɓe walla ko way noon a jarama Seydi Ba ɗo hen laaɓi labti golle ma jooɗi peewi ene moƴƴi tigui rigui yimɓeɓe kalne wona rewɓe gaddata ɗum kadi so jomum wondi hen wasa hirsude sikka ko hewde rewɓe adda ɗum taw wona ɗum taw kadi ganduɗa ko rafi jaadowo e duuɓi yewtere men ari e naywude ceerno Hampate mi yiiɗano sertude e maɗa kono noon mboɗo andi ka joom hajuji tigui rigui konngol ma mbaynigu e wasiyama faade leñol ngol bisimilla maɗa Seydi Ba a salminama kadi on juuram wasiyaji no keewi mataw ma en etto tan ene tongude ɗum kono noon joni rafiji ga no kewno gila nden joni ko rafiji goɗɗi kadi gaari ene janti hen ko wiyete rafiji émergent walla émergent ko wawi wonde hen foof laaɓal kam eko neɗɗo ñamata laaɓal e kodki laaɓal e ko neɗɗo yana yarata e ɗum noon ko hunde ko ganduɗa ina woni ina jogui fayida no fewi sibi ñamde joni woni probléme aji santé kewɗi joni ina garda eko yimɓeɓe ene ñamata ko en mbiyata yimɓeɓe ganda ko ñamata ko kono noon holde foti ñamede holno foti ene ñamirede holno foti ene defirede ɗum noon foof ina wawi ene sabade ha ene adda won hen e rafiji en kaali ɗum ɗo joni rift tewngu so tawi ene jawdi ndi ina wondi hen
diƴƴe ɗene kadi ne foti hen ene moti kadi yimɓe ɓe ne gacca hen goppa hen haqqille no fewi walla mbatta hen haqqille no fewi diƴƴe ɗene sahaji ene mbawi ene somde won hen ene e rafiji ɗum noon laaɓal kam ñamde yarde e laaɓal hygiéne ɓandu mum e kadi ene laaɓal ene jonde mum laaɓal kam ko hande ko hunde ko ganduɗa yimɓe ɓe ne moƴƴi ene mbatta hen haqqille no fewi kadi rafi ala hen kersine yo yimɓe paama rafi ala hen kersine ko ene rafi sinno wona noon rafi haalata kono ko rafi ala hen ene kersine kala nde ɗum hetti hen neɗɗo rafi fof ina waɗi ene safara mum ko sikkini ko noon hen hay enen diinayankoɓe ene mbiyata rafi fof wonɗo safara mum woodi no suuɗi walla yani no woodi kam donc yimɓeɓe kala façon rafi keptiɗo neɗɗo yo yaa to yana cuuɗi ene saftorde waɗa ko foti ene wadde ko rafi o yiite totte lekki potki ena yaadude hen rafi kersiniɗo woodani wiide min mboɗo herse hen walla ɗum rafi kersiniɗo woodani yo yimɓe gandu ɗum ala fof ko hersini hen rafi kersiniɗo woodani on calminama on juurama salmini on juurama a jarama Seydi Ba golle ma jooɗi peewi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke on keɗima wasiya mo ceerno Hampate Ba wasiya en ko fate banggue laaɓal kadi rafi hersinaki nde tawno moni kala ne raafe ko rafi addi haala haalede e buuɗal yurmede so tawi feeñi moni kala naftoro ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko ɗum ɗo wonno yewtere men hande koɗo men hande wonno ko Hampate Ba taw ko jeeyaɗo cuuɗi men dabɓe ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Sar kettukima raki jaam yo jaam Allah ñalla nena